assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccidde mon nde tawno noon Piindi TV ko jiɗɗon ko tan ko ɗum woni ko dillata hande amin ɗo e lamorgo leydi Sénégal zone de captage addi men ɗo noon ko gam yaltinde mon ko ganduɗa ko ɗum woni ko jiɗɗon yiide ko saabu noon suka tokosa biyeteɗo Aïcha Fadé ko cukalel ɓurɗo mantinade ko ganduɗa ko woni e o coupe d'Afrique machallah mo ganduɗa lion ngaji ƴetti coupe o to ganduɗa woni to Cameroun contre kamɓe Égypte woni no weltare fewde yimɓe foof goto foof eno waɗiri ɗum manifesté kono en ji noon o suka Aïcha Fadé mo ganduɗa duuɓi mum kewani photo mo ganduɗa natal mo ganduɗa o yalti hen ha saabi hewɓe mantini mbaɗi beltinima on ko ganduɗa ko woni image kono kadi ha fédération sénégalaise de football no yewonno on cukalel holto hetti saabi noon o saaha omon ɗo e lamorgo leydi Sénégal naten nder ɗum noon Haliloulaye ƴeewen mane Aïcha ari ɗo e lamorgo leydi Sénégal e machallah mbaɗon découvrir hol gonɗo Aïcha est ce que mo nani pulaar o nanani pulaar e bandiraɓe foof ɗum noon jehen naten nder ɗum noon hande amin ɗo e galle Aïcha Fadé suka tokoso machallah mo ganduɗa hande natal mum koko mantini no fewi e réseaux sociaux ji ɗi natal mum mantinima réseaux sociaux ji ɗi kala saabi no hande no waɗanoma tettogal badgal fayida e saga nde ganduɗa omo arano ɗo e lamorgo leydi Sénégal ɗum noon omo wonduno e jinnaɗo gorko e jinnaɗo debbo kadi foof ɓe gaari ɗo ɗum noon ko fierté leydi Sénégal ko fierté kala biyomo mbimi kadi e mbimami ɗum noon ene wayno en naati amoho salamu aleykum ko ɗum tan nanmi sarahule de ça va oɗon celli jam tan machallah Aïcha a kuuñi Aïcha Aïcha ça va oɗon celli machallah ɗum noon bandiraɓe en jettima ɗo galle Aïcha en enen ɗo kuccite jinnaɗo makko gorko hono Jara Fadé machallah ɗum noon Aïcha noon mi pour mi haalde makko woɗɗata nde tawno Aïcha nanani so wona anglais te min mi nanani anglais ɗum noon Aïcha amoho majjo kono omo nandi seeɗa omo faama Aïcha like Sénégal No, it's more angry. ɗum ɗon machallah Haliloulaye anani Aïcha neni konko woni champion konko woni machallah lion keptinaɗo ko ganduɗa ko woni e oɗo coupe d'Afrique mo ganduɗa machallah sababu natal mo yalti o taw noon ko natal mo ganduɗa heeɓe mbaɗi ɗum reprendre sababu nde yodde mum machallah cri lion mo waɗi o machallah taw noon ko hewɓe ene jonni ɗum hewɓe ne jiiɗi ɗum kono noon amin ɗo kuccite jinnaɗo makko gorko mo ganduɗa hande mo anden men holko saabi garagal mabɓe ɗum noon salminama Jara salminama mbaɗon tampere on cellima ɗon e angarta aussi mi salmini fuuɗankoɓe foof mi salmini kawam Khalilou Dieydi Wagué monsieur le maire mi salminimo mbeɗa weltanimo kadi e miñiko makko miñiko Diaka Wagué vraiment mi salmini kankone Allah yoɓmo moƴƴere ko waɗani ko e depuis États-Unis aussi mi salmini ñumma Aïssa Ba vraiment mi salminimo no fewi tinnare makko mo waɗani hen foof minen foof mi calminamo amin duwanomo kadi kala ko yiiɗi yo Allah waɗano yo Allah hokkumo gurdam judnam e battane moƴƴe tigui ene wayno Aïcha ko an jibini Aïcha hande waɗa hande supporter ɓurno mantinade e ko ganduɗa ko woni e oɗo kan mondo foof hande ene mbawi wiide photo makko oɗon nana waɗa circulé e partout moni suka tokosel no foti duuɓi Aïcha dañi Aïcha ko duuɓi nayyi o yarete vraiment Aïcha ko ɓiyam to wanno kam duuɓi nayyi o yarete kanko affaire bal kam ene welimo tan kanko sa yana joni ko ɗo ɗum o yanta won wiide yo soram bal yo soram mi yo fattaw affaire football kam guila hay premier makko pawmo yaha Sénégal contre Pologne mbi o naata tan yimɓe no gulda tan ko ɗon o hulde o gurbito ummi ɗon fuɗɗi janggude yaadu 2019 aussi omo supporta Sénégal hay oɗo kadi ma dar on ɓe gono on daare match o mbi o naati tan sañuma en tribu o mbi o naati no yimɓe gulli kanko mo wulla o waɗi pose makko yimmo ko fotimo aɓe ɗon mo vidéo uji mo waɗi stade makko yimɓe sélé makko no ƴetta ɓenne waɗa stade ha wayni min kam mi miijani ɗum ma wonni wallahi e on image sa yi ɗum mbiyata ko ene nende cri o mo ganduɗa woni entraîneur Sénégal hono Aliou Cissé woni cri mo ganduɗa hande so Aïcha wiyama yo wattu ɗum ni o wawata tan watta tellement ko hunde ganduɗa ko wanno naturel e makko no waɗanno ɗum ɗo ko mbiɗa ko tan peut être ko tinno ko e ko wonno e ɓerde makko e yidde makko mo yiiɗi ko ganduɗa ko woni sport
holno gueɗe ɗe ɓurno yaltude ha pamɗon tigui to woni ɗo ɓuuri mon doole? affaire kam ko min kam no majjo gasi nde weltiri yimɓe ko foti moni min kam min daari fon on sa mi waɗani ɗum e saɗem sah mais sehlami oɗo sitma sehlam bantakaliɗo oɗo vraiment waɗi e saɗimo yimɓe jettimo an kam o ko yon o cuulen nini on wi ko ɓiiko min bijji machallah o ƴetta waɗi mi e sadi makko seɗemo gane ƴetta ɓen noddami ga ni naɓe kaldan mi ko noon da comme ko noon Allah hoddiri gal ala ko mbawa men kala badde e sadi makko ɗon yo duwonomo tan Allah hokkumo gurnam jurnam tan e battane moƴƴe ko ɗum woni l' essentiel o quoi. e ene wiyatno ko fédération e hoore mum fédération sénégalaise de football e hoore mum namdotono ko gonɗa ko woni contact uji Aïcha holto hoɗi e holto jeeya holno keeɓiɗon appel o mbiyete ko fédération noddi moon walla ko woɗɓe noddi moon no keeɓirɗon ha mbawɗon yettade ɗo? mais kam kam min kam affaire o tagi ko ɓukki jawi message uji nan garat taw min on saaha mi yano guesse quoi yimɓe mbiɗa message uji mbi an fédération nan namɗo ni naɓe kala kala min daɗmi lirmi ɗum après on journaliste noddi kam guila Fouta ɓe mi waɗa feere gara Dakar ɓuuri ko jotta Fouta ko peut être yimɓe mbiya fédération namɗo ni woni yimɓe mbi ɓe naninde ɓe nelde numéro ma mi ala probléme caggal ɗum min gari ɗo mais kam fédération mi haaldano goto mabɓe Allah waɗi na joni joni oɗo ministre de la noddi kam joni joni oyi mo noddimi danke ministre des sports eyyi ministre les sports o noddimi joni oyi mo noddiri min quoi ko ɗum min paɗi ɗo quoi. eyyi wone ummoto toon nde holko addimo ko ɗum tan addimo walla? oyi ko ɗum tan addimo no ummuno toon nde ko ɗum tan addimo par ce que ko ummi ɗo ko yeehi ko ɓoyani yo ɗo wonno vacance ɗo wonno après o yeehi même pas un mois après mais ko ɗum kam mi addimo ɗum ɓeyɗi addunamo kam wawi yindirde bandiraɓe yiɗnoɓe yiidema ɓe eyyi ɓuuri yiide wiide e famille o kadi e yimɓe weltiɓe kadi mbeɗa weltina yimɓeɓe foof vraiment min belti hen no fewi wallahi supporter yimɓeɓe kala waɗaɓe wakko tiktok en mbaɗa foof min beltani kamɓe foof quoi inchallah yallah holko tinata o saaha? min kam ko timmi ko kay ne heewi kay ɓerdam nde wallahi c'est vrai Sénégal nayi coupe min jinno ɗum ko ɓooyi Allah hokkani min mbiɗa welti hen no fewi sirma Allah waɗi hokki min hikka kadi e hawre ɓingal ko waɗi ko kadi minen belto hen min kam welti hen no fewi wallahi. konko hol gonɗo joueur makko? to wonno ko Salif Kouyaté omo heewi wiide Salif Kouyaté ha Cheikh Kouyaté way mais konko bon tout le temps ko so woni mbete galle kon pawtomo football omo yeeɓa walla? kanko hay so yi sukaɓe ne piije balne o ara to jagga balo e mo su hay ko ara ɗo wallahi hay bay Fouta so sukaɓe ne piijani e balne o ƴetta ona dogat onade balo ko fof ko joure makko on kam ɗum woni habitude makko quoi. ɗum noon tigui machallah ene wayno jinnaɗo debbo Aïcha ari mo waɗi amin rejoindre min mbaɗamo posé quelques questions haɗa nden tan somin jaati Bokki Diawe il faut mi salmina noon dendagal Bokki Diawe naɓe kala kuuɓal maire o salminama Kalidou Wague salminama no fewi en calmini kadi Loro no fewi ne tawno ɗum foof konko waɗi ɗum kono noon Sam Bocar mo ganduɗa ko neɗɗo moƴƴo timmuɗo machallah mo ganduɗa guila nagui kadi accani konko kadi saabi ɗum foof ne tawno ne namdimi numéro tan o wi kam ɓenɗo ko bandiraɓe ko yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓe tedduɓe machallah haalnimi ko heewi kadi itti numéro kadi totti kam ɗum noon machallah holko woni dernier moment haade min jaade e o ganduɗa woni jinnaɗo debbo Aïcha e kadi o mo ganduɗa woni Alpha holko kalta bandiraɓe? ɗo ka kadi mbiɗa waɗa remercier bandiraɓe foof mbiɗa weltanimi kam foof ɗum ga Aïcha kam wona kese ko ɓinguelam tan wona ko ɓinguel foof han kadi quoi ñaago Allah yimɓe ñagonoɓe kadi no ñagonomo ñagono minen foof ewa ko ɗum tan l' essentiel mi waɗay remercier Bokki Diawe no fewi mi weltaniɓe kadi sehlabam mo ganduɓe momi anda foof mi weltaniɓe ko mbiɗa jarnoɓe Sénégal kadi mbiɗa jarnoɓe équipe national foof kamɓe foof mbiɗa jarnoɓe no fewi Mamadou Ibra Kane aussi mbiɗa jarnomo aussi selma ko noon noon tigui ɗum noon o mo ganduɗa woni jinnaɗo debbo Aïcha waɗanami rejoindre emin mbawi waddemo question j' espére komo nani Pulaar o nanta Pulaar ɗum kan ma ɗum ɗo seeɗa kono yo ar o waɗa o tottata question après Alpha kono yo ar Alpha noon e omo ganduɗa woni Aïcha Fadé kamɓe jiidi yumma e baba ɗum noon konko woni mawnum jinnaɗo Aïcha a salminama Alpha. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Fatimata Ndiaye salmina weltanama Piindi TV foof salmina weltanama Sénégal foof salminama min calmini jinnaɓe amen min duwanimaɓe min calmini monsieur le président de la république le père de la nation min beltano kadi jour ɗi kamɓe addan ɓen kuuɓo kadi c'est la première fois min keeɓa ɗum bon final 2200 mboɗo wonno nder stade he nde Cameroun fiyata min nde mais min keeɓani addude ngolɗo Allah hoddiri donc min beltima hen min duwanoɓe min calmina aussi yumma Aïcha Ba depuis les États-Unis
e Diaba Traoré kamɓe mballodiri mbaɗi feere fof haa ɓe ngari facilement Allah hoddiri nde affaire o rewi tan minen min mbaɗi feere min tawi be makko min gaddi bon haaluji hewɗi jalti hen kono minen ko weltare men ko fierté amen kala ko sénégalais wawi wiide min belto tan par ce que min gandi sénégalais ne teddi teddugal diwata an ƴettu numéro man nodduɗa kam nodduɗa ɓokki diaye jilɗa numéro am nodduɗa kam garɗa ɗo donc alhamdulillah rabbil alamin min jettuma min beltuma hen no fewi anne a jarnama no fewi Alpha ne taw noddumi nde a sattinani ɗum hay saaha goto mbiɗa ko enen fof jiidi yumma jiidi baba ne tawno hande hay so tawi ko sarhlowi kono on nani pulaar kono kadi oɗon jiidi kadi ɗemgal ngal no fewi hande holko tinata yidde hande ɓinguel ma waɗede champion wona kadi supporter ɓurɗo mantirde oɗo kan hande natal makko ne yiye partout réseaux ji kala holko tinata bon ko weltare tan kadi min jettat Allah no fewi neɗɗo hunde foof koko Allah hoddiri tan eyyi no yumiraɗo ƴettir photo ngoni waɗi hen e neɗɗo woni min jotoraki ɗum ni o waɗi koye statut makko mais tawde Allah hoore mum yiiɗi hoddiri wonde ene mowna ene laya Allah layni mowni ala ko neɗɗo wawi hen donc Allah so huɓɓi foyre sa ƴiwi jotosal mbaɗa hen sa wawa joɗɗa kono a wawi wiide nifir ɗum kam e hendu hunduko ma donc yettere Allah no fewi ko weltare nation foof par ce que enen foof ƴetti victoire o kadi ɓeydi min hokkude courage yo arɗo yimɓe jiyamo yimɓe ganda wonde ko champion o wanan ɗo e leydi ndi wona ɗo jibina o arti ɗo jibina ko États-Unis o jibina ko États-Unis yimma ko hoorema ko am États-Unis jibina o wawno hedda toon tan o wiya ko américaine kono il faut janggen neede sukaɓe meɗen hay wonɓe caggal leydi gandanɗa eɓe jiiɗa leyɗele men eɓe jiiɗa cosan men kollen men cosana men e leyɗele men haaɓe ganda kadi ɗemgal kadi meɗen ɓuuri gaccemɓe tan ɓe lutta toon tan eyyi donc football ene jilli ko heewi donc avec le football aɗa wadde profité codanama maillot leydi ma kolnamo joori leydi ma gandinamo président ma gandinamo yimɓe leydi ma haw yiɗaɓe noon o andiri haw yiiɗi équipe Sénégal ɗo jiiɗe fof mo wulle Sénégal donc ko fierté mawde eyyi no mbirɗani kadi komin Sara Kulle min nani Pulaar ko yettere Allah no fewi Pulaar amen ne ɗigui tagui ɗum minen galle amen e leegal ɓokki diawe leegal biyetegal boynaji galle amen tan woni hen galle Sara Kulle donc minen soto min mbaɗi min gonini ko Sara Kulle mbaɗi ko haalpulaar mbaɗi min noon kadi komin ɓokki diawe foof ko ɓuure ɗiɗi tan goni hen Sara Kulle hay ɗum ko seeɗa hen ɓokki diawe mboloyel même pas 1% donc kala nde min jettimo walla min duwoni mami duwona haalpulaar min jettaɓe donc an sa wi kam télé haalpulaar ne jiiɗi arde galle amen non mi weltoto ha ɓurta wallahi ɗum nani fof jiiɗi ba wanani amma homo nanmi seeɗa o ni ko sarhulewo sehilawe machallah tahi gandumi ɗum fawe jabira manga rembe woni ko to ganduɗa to woni to France mi salminimo no fewi mi salmini o mo ganduɗa kadi woni Bunyahale on nana to ganduɗa to woni to Mauritanie chéri Ndeye hande holko kalta konngol ma battidegol konngol am battinigol ko ene foof tinnoɗen tan eyyi e kenen jiiɗi yumma enen jiiɗi baaba leydi so waɗi ɗemde kewɗe ko diversité ethnique ko yettere Allah donc en jiidat yumma jiiɗa mbaba nanggodiren affaire dendiragal gonɗo hakkude amen ɗum ɓeɗo tan ko yajnude hen hokkuɗen ko doole donc tinnoɗen ne hen sukaɓe men kala ko neɗɗo wawi hewde aduna ko neydi hokkata ɗum eyyi donc tinnoɗen e neydi sukaɓeɓe jangga kadi jaggodiren fitina ala ko nafata e aduna he inchallah so mbaɗi noon tan ma Allah wallu en ha jehen e ha keɓen ko jiɗɗen ko eyyi min jarno hen kadi sehilam no wiye Kisma Bathily grand commerçant depuis Ɓoki Diawe maire sehilam e kawam no wiye Diakha Wague e mo woni ko Alpha Wague ko tokaram e monsieur Banta Wague même maillot mo Aïcha ɓorni o ko kanko waɗi maillot ko gueƴum bamum Aïcha donc on beltanama no fewi mbiya alhamdulillah rabbil alamin caggal julde lenaɗo Allah sallallah alih wa sallam Faty Ndiaye jarama weltanama merci beaucoup Alpha ne a jarama weltanama no hantini tawno ka moƴƴo kadi ɗum noon machallah ha joni amin ɗo e galle o enen kuccude mo ganduɗa ko sehil jinnaɗo gorko Aïcha no fewi a salminama inde nde yettonde bon mbiyammi ko Bantawage mbiyammi indema ko Bantawage ubbo jeeya ko Ɓokki Diaye en fait ko min fewni mayo Aïcha ɓornimi nani mayoji ɓuuri hewde an fenta ɗum an fenta Aïcha moye ɗiɗi holko tinta o saaha nde tawno Aïcha kam to wonde bontak so wona moye way vraiment ko weltinare no fewi voilà halpulaar woddani no fewi quoi bon pamon tam ɗum rek
donc weltare no feewi vraiment affaire o no waɗino buse ni min noon vraiment hay mi warani espéré mi warani oɗo quoi no mbiyam kanama yettoɗo ma yetto ɗum quoi juste rek a guila femo mayo o après guila mbaɗimo envoyé mayo bon mbimamo yummakko yo waɗa envoyé photo ji donc quart de finale o ko ɗum ɓe mbaɗi min envoyé mayo ɗum ɓe envoyé mayo mayo mo Aïcha ɓowni o dañi hen ko heeɓi hen ko fof an fini mayno o ko min fewni mayo ko quart de finale mbaɗi mi envoyé mayo ɓe bonnani quart de finale o demi finale arti encore ɓe mbi eɓen cohlano ko drapeau ɓen cohli donc ɓe drapeau sohli men donc mbaɗi retard donc s'il le faut mbaɗon feere mbaɗon envoyé photo ji donc mbiɗa sohla photo ji quoi par ce que mbiɗi waɗa posté amo marque wiyata ko bledar business voilà ko ɗum mbaɗimi après finalement yumma ko waɗimo envoyé affaire o final o no waɗi envoyé final mbaɗimo posté affaire o sur mon statut mbaɗi posté affaire statut bamma ko haali o wi kam on noddi kam vocal o wi kam mbiyama ko an joni mi waɗi posté yimɓe heew nani jetta affaire o eɓe mbaɗa statut mabɓe o wi kom bon ko otoɓe mbaɗi kam bingalam ni mino no hande ko weltirare voilà ko weltirare mo jogo hen kulkuli par ce que cukalel toksel hande waɗe posté partout no hulɓini seeɗa voilà no hulɓini seeɗa après o wi kam bon oto waddi affaire posté donc mino no hande ko weltirare oto hul hande ko weltirare yimɓe fof ɓe belti par ce que Sénégal meeɗa jedde coupe donc ça y est ɓe mbaɗa posté binguel ma vraiment c'est une fierté après bon après mi ha subaka ha min goni ha 13 heures tan enquête yimɓe mbaɗa kam envoyé affaire o quoi min affaire o woni kam vraiment partout yimɓe fof na mbaɗa tuma doole min nani aussi fédération o na waɗa demandé e parent ji hankkadi min noddu bammakko mi haalde makko donc affaire ko noon yarate quoi vraiment c'est une fierté pour Sénégal c'est une fierté minen gondi Bokk Diaye vraiment mbiɗen calmina aussi le monsieur le maire kamɓe woni vraiment maire amen Khalilou Wagué min calmina no feewi donc min calmina aussi babiraɓe amen gonno foof avec nena amen gonno foof avec tous mes frères donc min salmina kamɓe fof quoi tous mes frères qui sont là Diakha Wagué et consort à Mahawara famille kamɓe fof e Mahawara kamɓe goni pedda men min calmina kamɓe fof donc weltirare quoi c'est une fierté aussi kono min mbaɗa wawi fadde penna kam minne moyen joɗɗo non ala problème sa yiɗi sak ɗum watta probléme ɗum watta e caɗele inchallah donc je suis un jeune aussi ɓe waɗa débrouiller donc ko noon ko ɗum woni ligguey ma walla liggéeyam quoi en fait ko liggéeyam mbiɗa joyi mayoji mbiɗa mbaɗano bon beaucoup de trucs quoi en fait voilà e traversé bammakko nak bammakko sehlamo wona hande guila min goni Congo so sohla hunde tan komin waɗa signalé mi fewno quoi après hankadi vraiment wonti affaire vraiment c'est pas hasard wonti affaire c'est pas hasard donc ko Allah addi Allah waɗi ɗum quoi donc minen makko kala ko sohli ko min waɗa première chose waɗa appelé so waɗa appel hay caɗawji mbiɗa waɗa envoyé Bokk Diaye so min Dakar ɗo donc c'est quelque chose ko bon mi wani vraiment affaire wala kam bette quoi tamit sa yima affaire waɗi ni tan donc c'est quelque chose ko Allah adi quoi c'est ça c'est une fierté pour nous tous quoi c'est ça ɗum noon bandiraɓe amin ɗo kucciti jinnaɗo debbo Aïcha ko takko wiyete madame Fadé takko a salminama ça va a nanani Pulaar ala seeɗa an kay ala nani machallah ala nani salmin bandiraɓe nakono kam mo hi everyone I greet everyone by their name and their last name I say hi to my family from United States to Bokk Diaye en fait ene wayno foof koye ummi koye ma woni photo Aïcha mo mbaɗɗa publié o holno inspiration arema walla ko ka jirtono waɗi juble tan poɗɗa tan jaltinɗa ɗum photo kay ko par espéré mi anda I don't know, I just take the picture and I didn't think the picture would be that viral. Yeah. How do we celebrate like everyone? The way Senegal celebrate is the way we celebrate. Because we think like United States was Senegal that time. We didn't think it was New York. I was so happy. Because I never think that the picture will be that viral. Yeah. Vous avez déplacé ici uniquement pour le fait qu'on a nommé Aïcha Lyon du Sénégal. Oui, yes. That's the reason why we're here. Man jiɗɗon ruttitade. Vous restez ici combien de temps? Je ne sais pas encore.
Est-ce que vous croyez que ala sikkuno hande mo Aïcha wade ko waɗa ko hande ha fédération no yilo ɗum ala musique sikkano ɗum ok donc holko tinata hein ma diga mi famo qu'est-ce que vous ressentez I feel happy. I was so happy for her. Yeah. holɓe calminta My family, my friends, my family from United States, my mom and my dad, my sisters and brothers, and my uncles, and my best friend, Ulay Sawa. a salminta chéri ma And my husbands, him first, and everybody. merci ɗum noon hallellah ndi mo ganduɗa woni ɗakko jinnaɗo debbo Aïcha machallah o nanani no fewi pular kono o waɗi débrouillé no fewi o haali français o haali anglais o reɗɗiɗi foof machallah ɗum noon machallah ko ɗum tan woni leydi Sénégal nde tawno fof enen jiiɗi yumma enen jiiɗi baba ɗum noon hannde ko Aïcha waɗa koko fierté bandiraɓe fof ko fierté kala sénégalais machallah nde tawno ko jinnaɗo mo ko gorko wi wondemo États-Unis saabaki noon ɓe gaccimo kono ɓe kollinima ko ganduɗa ko woni fina tawama ko ɓe gandinima ko leydi Sénégal tigui o jeeya toon kadi ko ganduɗa ko woni tañiraɓe makko jettama ko woni te kadi o waɗi ɗum hen fiére no fewi ɗum noon saabi tigui o hande o waɗi fêté victoire Sénégal o haw dañi hen ko dañi hen ko waɗede Lyon waɗede kadi ko ganduɗa ko woni supporter ɓurɗo mantinade ko ganduɗa ko woni e oɗo kan machallah ɗum noon enen duwonomo jurde balɗe cellal sutura kewɗo yo juur ko juuti hawa nawo jinnaɗo makko debbo e gorko foof makka machallah hamin jottoɗo amin mbiya gonnoɗo champion o machallah ɗum noon taw noon ko duuɓi kewɗi ko dañde tigui weltare kadi kono mbaɗi ɗum bismi ɗon kam e ko ganduɗa ko woni galle o ɗum noon halilullahi merci beaucoup ha saaha goɗɗo inchallah wasami min jeeya États-Unis min tawya toon Aïcha I love you guys. I love my fans. Friends. Don't be shy. Say I love my fans. I love my friends. Say louder. I love my friends. Yes. Say I love you, Senegalese. Do like this. You want to do the lion? Are you a lion? Yes. Are you a lion? You shy?